Konnguɗi ɗiɗi hino woodi. Naam. Si ɗi wowlaama, naam, maa ɗi huuwaama, naam, kala neɗɗanke, naam, wonɗo e hoore leydi ndin, naam, kala leñol wonungol e hoore leydi ndin, naam, faamay ɗin konnguɗi ɗiɗi. Naam. Haray ko honɗum woni ɗin konnguɗi ɗiɗi? Naam. Mi fensita. Pullo nanay, Soosoojo nanay, Portoojo nanay, naam, fow fow nanay. Naam. Ko honɗum woni ɗin konnguɗi ɗiɗi? Ko huunde honde waɗata hara si a waɗii nden ɗon, a ɗanninay boobo, findinaa mokobaa on? Ko honɗum woni nden huunde? Lanndal tammal ngal, ko homɓe woni nawlirta e saa'i gooto? Naam. Hay si ɓe nawliray, naam, haray oya feƴƴinii, oya resee. Maa hara oya seedaama, oya resee. Naam. Kono dow kamɓe on ɗiɗo, ɓe fottataa e nokkuure nden. Naam. Ko homɓe woni ɓen? Musidɓe tedduɓe ɓen ndaarde Kisay ɗo, mi salmini on nokku kala ko waawɗon tolorde. Musidɗo mooɗon, banndiraawo mooɗon Binta Ɗemngal Pullo, wondude e Ceerno Abdul Wahab Gajikko. Hannde haray mi ardi e lande yogaaje. Ɓay haray. Hara boobo on o ɗaanoto, kono mokobaa on o finay si a waɗii huunde nden. Naam. Haray. Min si mi lanndaama ɗum, min nay. Ɓayde mi lanndaama. Min nay ko memmingol, dimmbugol mo. On anndi boobo kañum sa dimmbii mo, ndeɗa yeƴa mo. A yeƴa mo tun o ɗaano. Naam. Kono so mokobaa sa artee mo ɗaano, a yeƴa tun o fina. A yeƴa tun o fina. No selli. Sa dimmbii mokobaa on, dimmbay mo tun o fina. Mokobaa on, ɓay ko boobo ka ɗaanoto. Naam, naam. Naam. Lanndal ɗimmal ngal, konnguɗi ɗiɗi hino woodi. Naam. Si ɗi wowlaama, naam, maa ɗi huuwaama, naam, kala neɗɗanke, naam, wonɗo e hoore leydi ndin, naam, kala leñol wonungol e hoore leydi ndin, naam, faamay ɗin konnguɗi ɗiɗi. Naam. Haray ko honɗum woni ɗin konnguɗi ɗiɗi? Naam. Mi fensita. Pullo nanay, Soosoojo nanay, Portoojo nanay, naam, fow fow nanay. Naam. Ko honɗum woni ɗin konnguɗi ɗiɗi? Haray musidɓe tedduɓe wonɓe heen ndaaru ɗo. Naam. O wi'uno o kambanno lande, hannde o inni o adday lande sattuɗe. Naamu. Jooni no haray si mi miijitike, miɗo waawi wi'ugol, haray ko wullugol e jalugol. Naamu. On anndi si tawi jooni goɗɗo o wulli, fof no annda haray o suni. Si o jali, o welti. No selli, no selli. Haray fof no anndi ko honɗum faandaa ɗi konngol. Lutti kon fof ɗum gasa seeɗa ɗum, oɗa wowli, ɓeɗa anndata, ɓeɗa wowli, ɓeɗa anndata, sina ɓe firtana. Naam. Kono ɗon kan haray fof no anndi ko fotti, ko ɗum ɗon ɗi faandora. No selli. Ɗum ɗuuɗa lurrude. Naam. Naam, haray mi annda tun ko honto ittuton jaaba lande meɗen ɗen. Naam. Kono Ceerno Abdul Wahab, naam, hiɗo wakkili, naam, nani. Naam. Lanndal tammal ngal, ko homɓe woni nawlirta e saa'i gooto? Naam. Hay si ɓe nawliray, naam, haray oya feƴƴinii, oya resee. Maa hara oya seedaama, oya resee. Naam. Kono dow kamɓe on ɗiɗo, ɓe fottataa e nokkuure nden. Naam. Ko homɓe woni ɓen? Haray ɓen ɗon ka diina, naam, si mi faami lanndal ngal, ka diina, gooto tawa adin e yaaye mum. Naamu. Maa ɗum neene gooto, maa ben gooto, neene makko on. Naamu, ɗum ko nento gooso makko. Naamu. Maa neene gooto makko on taw, kanko tigi. No selli. Neene gooto aaden e ɓee ɗon fof gasa nawlirde, maanaam ɓe wata gorko gooto jombata ɓe e saa'i gooto. Naamu. Si tawi noon gorko on seedu e goɗɗo, maa oya maayu, haray oya no wattanee mo. Ɓe lontinira mo. Ɓe lontina mo. Naamu. E, ko ɓurata waɗde noon, ɓurata waɗeede noon, ko si tawi hawri ɓe oya maayu. Amma si tawi ɓe seedi wona aaden e neene gooto muɗum, ɓay haray wadday ɓeya, ɗum hatta waɗe, na fii dagaaki. Naam, naam. E, jonnay misal, si tawi hawri mi faami, jonnay misal, naam, kono anndoro ɗum. Kala ka tawi oɗa ko gorko, oɗa ko debbo, ɓe jombindirta, naam, ɓe nawlirta saa'i gooto. Hara oya ko gorko, oya ko debbo. Anndi aaden e yaaye mum, si tawi ko gorko, oya ko debbo, ɓe jombindirta. Aaden e neene gooto, neene mum, ɓe jombindirta, oya ko gorko, oya ko debbo. Aaden e banndiraawo mum, neene gooto makko, gorko on wonta oya gorko, oya debbo, ɓe jombindira. Naam. Kala ɓe gasta jombindirde, si oya ko gorko, oya ko debbo. Si ɓe woni ɗon, ɓe woni ɗon, ɓe woni rewɓe, maani jiwɓe. Gorko gooto jombata ɓe saa'i gooto. Ko bee oya maaya, maa o seedda e oya, si tawi dago yo jombindir ɓe, ɓe rewa nokku gooto. Sina sonkay. Naam. Lanndal hikkungal ngal noon? Naam. Haray ko ka Qur'aani wonɗen. Naam. Ko honɗum faandaa e firo laa sharika lahu? Naam. Haray ko noon woniri. Naam. Laa sharika lahu. Naam. E, ko adii kon taw e bakkatuuji fof ko Allah ɓuri añude, naam, ko kafideede. Kafideede. Naam. Ka Arabu ɓen na, la sharika lahu, wala kafidiɗɗo. Kanko ko kanko tun sa reway mo. Kono buy ko andi ɗon fayda fi la sharika lahu on, ko wi'ugol o ala kafidiɗɗo, tun ɓe hatti ɗon. Anda non no mari ma'ana. Kala ko Allah waɗi, si goɗɗo ari waɗi sugu mu'um ɗon, ɓeytani Allah ɗon, ma ɗum so ɗuytu ba, so ɓeydu ba. Allah signalay ɗon wonde hii, o andinay ma la sharika lahu. En jonna misal. Ndaare si tawi goɗɗo tokki sukundu. Aye tun ɓay na naturel, na no tagira, ande gisa ndu ko tokka ɗum ni. Haray noon ŋakki ŋari kin ɓa ko tokka ɗum. Woɓɓe tokki purulli ɗi. Aye tun anda labaaka, haray purulli ɗi nanda e naturel ji ɗi taw ko wonno ɗon ɗi. Woɓɓe tokki peɗaali ɗi. On faami? Aye tun anda ko peɗaali ko tokkaɗi, andi tun aye tun anda, o eɓɓino kono gasata. Woɓɓe wujiti produit rawnintini, ɓay Allah ɓawlini. Safi si Allah ɓawlini a rawnini, ma si Allah rawnini a ɓawlini, fof mum Allah waɗay, Allah signalay ɗon wonde. Ndaare hay boofo on, gerto on, ferme on welira non haa fi honɗum, ko no Allah, ko naƴi boofo naturel ɗen, ko ɗum ɓuri welde e ɗi hay boofo ko waɗa kon greffuye. Ko waɗa kon greffuye. Ay hay ko gerto men on ɓuri welde. Ii, ko ɗum men, ko sey ko naturel on. Kosan ɗan kay ɓe nayi, e kosan no weli, a sikkata ko moƴƴinaɗan. Andi ko naturel on moƴƴi. Kala si Allah waɗi goɗɗo yollitike ɗon, Allah signala wonde, ii, goɗɗo yollitike ɗon. Ko ɗum waɗi ndaaru ɓandu, bani Adama, ko ƴiye woni nder ton, e ƴiiƴan, e ɗaɗi. Kono sa hokki ton ƴiyal goo, a ɗaantaako. Ba waɗi ɓuutay, be yalta. Ko la sharika lahu, wala kafidiɗɗo, kanko tun. Si tawi maaro on wuufi haa ari a sirti, a perdi ɗum, a waawata dabbude. Haray Allah accidima e mum. Ko ɗum waɗi ndaaru. Kala no hay ñiiƴe ɗen kadi. Si ko ɗe laba, ko ɗe laba, si ko wattaɗe, nanda si ko naturel je ɗen. No waɗa gasa ñiiƴe wattaɗe ɗen, ñiiƴe wonno ɗon ɗen, hay si labiraka noon ɓurani bani Adama on neɗɗanke on. E di sey ko ɗe wattaɗe, ko ɗe laba o. Ko seede, ko fino la sharika lahu. Hara naawi ko ka diina tun wonde o kala kafidiɗɗo. Hay ka kuuɗe taw, si o waɗi a jilli tun, e o waɗa ella e mum. Ɗum la sharika lahu. Landal hikkungal ngal ɗon, ko fii naafiilo. Ko nafoore honde woni e nder naafiilo? Haray ko non min fala on fensitan men. Naam. Haray musidɓe tedduɓe, haray ko non woniri. Inchallahu, naafiilo on. Ko e telen ka Arabu, si ɓe inni naafiilo, ɓe inni naafiilo ko haala Arabu. Ka Pulal, ko ɓeyditugol. Si tawoyi ngari, farilla makko on ŋakki, ƴette ɗon timminane mo farilla on fii yo heɓu aljanna Allah on. Kadi naafiilo, ko ɗum Allah yiɗata on tigi. Ɗum no wayi ko hollugol Allah wonde ene min de ko wiɗa yo mi juulu kon, e yo mi wiɗa mi hooru kon, e ko wiɗa yo mi hajju kon. Seede la weltori hay ko a wi'aali on waɗu ko mi waɗay. E tumba on ba. Jooni si ko fana heewi, sa ari ka juulirde, juula ɗiɗi aɗa juulde fana on taw. Juulde fana on. E sa juuli fana on nayi watta ɗon kadi, dewta tumba e nder darɗe ɗiɗiije ɗen. Sa gari watta ɗiɗi omba, tumba omba. Wani ɓe tumbi, ɓe ombi ko seede ko teddungal. Kadi a holli Allah wonde ɗa weltori farilla on. Ɗon andi si tawi jooni en yahi e futu, en hewti ka salon. Kaaro ngel kese, kaaro marbre kese pul, ɓe loota ɗe haa moƴƴa, ɓe fitta. Ɓe rotta noon rigara on ɗon, ka nder salon ɗon. Ɓe nara futu ɓe ndey, ɓe rotti kaaro je no laaɓi, pos, o ngadda binga ñaamon ɗon. Andi hara ya ruki, futu ɓe ñaama ka ñaamata. Ɓe ñaamata. Awa, kala neɗɗo mo naafata, haray seytaane ara ñande go accinte mo e farilla on. Kono nde seytaane tañoto wonde accita farilla on, ko ta waɗi naafi ɗon. O inna neɗɗanke o waɗi hay ko wi'a ko naafi ko wi'a ko. Ko ɗum waɗi kala faalaaɗo yo farilla mum on hisu, o waɗay naafiilo. Ɗum noon o jokkina wano fana, wano fana, o waɗa ado mum e alansara, e fana ado mum e ɓawto mum. Alansara ado mum, futuro kadi ado mum e ɓawto mum. Safe geeƴe kadi ado mum e ɓawto mum. Sadi suumay kasi maayi jeego juldaandu ndun. E umra on kadi ko naafilo. Kala ko woni noon farilla, naafilo no jokki ɗon. Fii honɗum kala ko ŋappitoyi e farilla on, no etteede ka naafilo, ɓeyditeeɗa. Awali Allah yiɗiray on tigi ɗum moƴƴa. Allah ko dokke kadooje ɗen ɓuri yeltore e ɗi zakka on. Kono sey jooni hawri an ko wi'aɗa kon tun watta, seytaane ara jokke hay na an ka ɗum, hay ɗum acci ɗo e ñande goo. Kono sa waɗi ko a wi'aaka kon, o inna o accita ko wi'aa kon. Hay ko wi'aa ko o waɗi, anndi ɗon haray mari. Ndaaru seytaane ɓay yamira sujjagol Adama nde wootere. O salike enen sujju laabi ɗiɗi. Ndaaru ko laabi sujjete, wattaru ko laabi, kono waɗi sujju laabi ɗiɗi. Fii honɗum? Tentingol wonde, Allah seede men jaɓi, men ɓeyditi toode. Anndi ɗum ɗon haray porte sike ka. Si tawi faala ɗon di porte sude, wiyete ara français wiyete porte sugol kon. Hiwgol farilla on, ko naafilo on waɗata. Ta yeggitu naafiloji ɗi waɗa ɗi moƴƴa, heccinaaɗi, kadi juutinaaɗi, kadi moƴƴa waɗa ɗi bus. Allah yiɗay on tigi. Naam, haray ko ɗum faami ko. Naam, lanndal kungal ngal ɗon. Naam. E Fulɓe Fuuta ɓen hino yiɗi yewtugol inna, konngol moƴƴo ko sadaka. Naam. Haray ko ɗum ɓe faandi e nder ɗum? E haray ko ɓe faandi e ɗum, konngol moƴƴo ko sadaka. E mi anndaa no alantoɗaa ɗum, kono Naam. miɗo mari filla e seeɗa e ko ɓaarondiri e mum. Naamu. E lanɗo goo inni yo ɓannane ñaametee on. Tun, paykun gollohun kun Naam. addi aseetiwal ngal, tun cintun e nebban ɗan sinti ka dolokke lanɗo on. Naamu. Lanɗo wi yo ware. Waree mo. Ko ɗum paykun waɗi. O ƴettugol aseetiwal ngal baaƴa ka hoore lanɗo on. O ƴetti, o hippi lanɗo on, o baaƴi lanɗo on. No waɗi kere ko warireejo on. O baaƴi lanɗo on. Onsay, lanɗo on moni haa, moni, moni haa, o inni, ye? O moni haa, o inni, ko waɗanɗaa ɗum? O inni, a, ko ittangol ma feloore. Ta yimɓe ar inna ko kun cintuɗo wariɗaa mi, inna ko ɗa hiiɗaa. Jooni non, arɗo yiɗɗa ƴettu mi hibbo ma ɗo kon wo ko mi baaƴo ma ɗum ko wo ara na melti wargol. Jooni non ɓa ɗum ɗo non mi yi'u ɗo ko min felata. Jooni ko ittagol ma an feloore, min mi fele, min wi'e ko ɗum waɗi hibbanɗaa ɗum lanɗo. Kono kun cintuɗo ɓe ne ko a hiɓɓiɗo, an ko aaden criminel jo. Ndaa ɗa wari payku fii cintun. Jooni non ka ittangol ma nden feloore, ko ɗum waɗi si mi ƴetti ɗum fof mi baaƴo ma arɗo har ko min felata jooni. Lanɗo on uggini wa leere fof ɓanti inni mi yaafike ma. Sabu ngarto ma ngo no moƴƴi, hay kuɗe ma ɗen no kaani. Ko ɗum waɗi, Pullo Fuuta inni, si tawi tere ma ɗen naadiima, ɗenngal no yaltina. Si ɗenngal naadiima, tere ɗe wata yaltinde ma. Haray ko ɗum wiyetee konngol moƴƴol ko sadaka. O yiɗo konngol makko moƴƴol ngol yaltinii mo ka tere makko ɗen naadi mo ɗon. Anniye makko ɗen tigi. Naam. Haray lanndal sakkitoral ngal. Naam. Ko hombo woni guddo? Naam. E ko hombo kadi woni dokko? Naam. E haray, Naam. no mari ko wiyetee kon haqiiqa, e tigi tigi on, e ko luɓaa. E ko hombo mo wi'uɗen ko dokko on? Ko o jonnaaɗo ko jonna en. So o jonnaama ko o jonna en, o jonni en, wi'e ko dokko, dokko. Si tawii o jonnaaka ko o jonna en, o jonnaali en, o wi'en ko guddo. Anndi jaka en tooñi ɓe ɗo non. Kala mo okkoraali ma haray o jonnaaka ko o jonne. Ko sadaka, ko arsike maaɗa woni rewaali junngo makko, ɗum waɗi o jonne. Kala okkorɗo ma, naaka ko okkor ma, o jonna yo jonne, o mara feere taw yottin ko nulaa ko e ma. Donc, on anndi jaka en tooñi ɓe ɗo non. Safe okkoowo on, o jonna ko o jonne, ko ɗum si o jonnu ma. Guddo on, o jonnaaka ko o jonne. O ɗa felde mo, e fele non inne o ɗo ko dokko ni, o ko guddo ni. E hille, ɓe fof mum, o ɗa jonna nula, o ɗa nulaaka. Ɓay ko ala goɗɗo, si goɗɗo no wuddan ma hare mo okkorte woɓɓe goo. Si goɗɗo no okkorte ma hare mo wuddani woɓɓe goo. Ko seede wonde, ko si mo jonna o jonne, si tawi hawre jonna ko jonnataama. Wi'en non ko guddo. Oɗa kadi koko jonna, koko jonna yo jonne, jonnuma, o jonnuma. Haray ko ɗum ɗo woni ɓenta, ko woni dokko, ko woni guddo. Ka haqiqa, en feli ɓe, ɓe ala ella. Ka kene ɗo non haray mari ella. Oɗa o guddo on. Naam. Naam, si ɗo mari qissa ko ɓeyta non en. Naam. Ɓeyta non en hono. Haray ko mi hombirta ɗon qissa on. Naam. Ko goɗɗo gon, o yahi ka yummiraawo on. Naam. Woɓɓe non inna ko yummiraawo, ɓen yummiraawo on, ɓeyraawo on. O yahi ton o inni, "E, lan sonji haa o, ɓeynguure no sonji lan." Ɗon o inni yummiraawo on ko watta. Si a salmini subaka on, taaroɗaa juulde nden, taaroɗaa juulde nden. Salmina tun yalta taaroɗaa juulde. Yiɗo ma taaro ma, si a lanndaama, si a lanndaama ko honɗum wonɗaa waɗde, inna ɗa tindina lekki, wonde sonja ɓeynguure nden ko taaragol juulde nden woni lekki mum. Kono ko ya wowlu non de, kala lanɗo ko ya wowlu ko fii honɗum. On say, o salmini subaka tun o fuɗɗi taaraade. E wi, "E kori jam," o inni won miɗo tindina lekki, wonde ɓe sonja ɓeynguure on lekki mum ko taaragol juulde, so on ti juuli subaka o. Naam. On say on ɗon jokki mo. Mo weeti wo jokka mo, mo weeti wo jokka mo. Wi ko nange fuɗi tawi almaami no jokki mo. Tawi lutta e juulɓe ɓen no jokkaali mo. On say, o hoto non ka yummiraawo, o inni wo, a, yummiraawo inni wo, ko honno feƴƴiri? O inni wo, ha, yummiraawo, e mawɓe. Min ka mi salminno subaka mi taari mo, mi yeeti on jokkude lan. Ka nange fuɗi tawi hay almaami no jokkimmi. Yummiraawo yiɗa anndi non fof jaka on mo ɓe no sonji, ko muñal ɓurduɗo on. Kamɓe ɓe muñi tun jaka anndi fof no sonji, ala o sonjaaki. Ɓay fof no fota sonja, kono kamɓe fanki. Ko ɓay an a feññini, woni hiɗa anndi. Kono si a yahi Madina e, sa yahi Madina e tenen, a ƴetti micro, acci haa fana heewi. A wi kala arɓe ɗo ɓe fof mo ala sonja o yo townu junngo, hay goto son townta. Kala mari sonja o. Mo kala mari sonja, kono na sonja oɗa woni sonja oɗa. Mo kala mari toon sonja, kono ɗi seedi. Kono mo bee mu'um hino mari sonja. Ko ɗum waɗi ɓe na marché no woodi, marché o alhaaliiji. Kala yaɗɗo e ella mum, o yi'ay gel ella goɗɗo taw sinda ko makko kon. O hoodde makko taw mo welti. Naam, no seli. Haray yeeso newoto inchallah. En weltanike Ceerno Abdoul Wahab ko ɓe fensitani en ɗe lande ɗe tawata hiɗen itti ɗe ka aynde. Haray yeeso newoto, hiɗon tora, hiɗon jeeja, yon sakitan en fii yo yimɓe buy humpito, yimɓe buy yo ɓeydo ka me'en ɗo, ɓe heɗo konnguɗi Ceerno Abdoul Wahab Jaaji Koɗi. Haray en tintidi ka newi ɓuri ɗo, inchallah, yeeso newoto. Yeeso newoto, inchallah.